kinde ceeri jeese leeri ngalake hodere manele wirdu segodade mabbe jumato to rewɓe fulɓe omma mbimi ndago to yaaja beddo sukam dendo jamne kala yimɓe rimɓe ɓerɗe labɓe gacce ngala inde ma min parnoro to nimsa ala yimde mon am belto ɗon ko ɗum mi faala tawadi yade nawam ton. Assalamu alaikum bandiraɓe daroɓe min e SDR TV min calmini on kadi min beltini mon sikki ala hande en gari ɗo ene coopérative rewɓe Sangue en ji golle mabɓe eɗen gandi ɗum kam ko golle jooɗe ko ɓuuri ko sattude noon ko ndiyam ɓe ɓuuri manquirede e matériel par ce que tawi on jii ɗum ɗo ɓe kobat tan ɓe ngala ndiyam ɓe ngala ko ganduɗa hoorema matériel grillage mabɓe ne feewi wonde nan ɗo asas wa jokkite taw kono kam so tawi on jii ɗum ɗo ɗo gandi ko golle moƴƴe ɓe ndeni hen ko salade patance sikkume basal dal kala ko ɓurɗa wawde fabde tan e nder ko remete dande ma e nanɗo reme aɓe jogui caɗele ndiyam so Allah aɓe jogui caɗele ndiyam no feewi onon daroɓe min e SDR TV paame kam woni caɗele mabɓe foof ɓuuri wonde caɗele mabɓe base o ko ndiyam wadde balleɓe noɓe ɓirɓiri ndiyam ɗum fof inchallah. SD baby no SD baby ano ɓuranimi kange halis ɗum ɗo ko follere follere woni o follere no awirte follere waɗan ɗon tan sohna ko mi waɗa hen balɗe kadi kuuɗe follere nde ɗum ɗo ko basal basal ko fodde walla basal ɗen ko fod ma kono minen ko lordi tan min sooda ko lordi tan min ngara min ɗo ñolna balɗe tati no ñolnirde ko tawde ɗon waɗa hen ndiyam ha timi balɗe tati nde woni lora. SD baby no SD baby ano ɓuranimi kange halis. Seydi Dia mi salmitima coopérative amen ko yakare wiyete ko rewɓe ɓolɓe jogui ɗum eyyi miɗen ndemanno laabi duuɓi gaden ɗi miɗen ndema dabbunde so tooɓi kadi min ndema eyyi aɗa andi kam sa reemi hunde a wasta yeyde hen miɗen ñaama miɗen yeeya hen ɓurtata kam tawri woni ko koye min ɗo sirta min mbatta ko heewi kono noon hamin ñaama hen miɗen jeeya hen komin fodde komin dañi sawo ɓiɗɗo lebbi jeenayyi jibbina hoore mayde subo hoore mum ñaago Allah yo ɓiɗɗo dat welno gorko funta ɓiɗɗo yewta ƴessiraɗo saaha fiye yenne ƴette jooɗo muña mette saaha seere yalta galle ɓiɓɓe muɗum en caɗele men hande kam hande tan ndiyam tan woni ko arwande caɗele am saabu jiiruɗa wendu ni a yi wendu ala nde hoori ɓooyi sa yiiɗi duuɓi foof min ndemata ko ndiyam ɗam haɗata mi reema aɗon nden wendu wonɗo hennam ha tooɓa ati nden son tooɓa tawat ko wendu ene hedditi reɓelde ndiyam hay sonno kam ko ɓakkere meeɗa yorde hong tawa tooɓa eyyi joni noon watti ko horde law wonnoon wendu ko ubbi hedde calli tati ceenal ene juppoɗo hay so tooɓi ha heewi eka joni wendu hoori gila mois de janvier bido ketino waya dijani kake maloje bido ketino waya dijani jomci ma goppe bido ketino waya dijani gauri ma sotte kune sede hirande men defe mi woni to nyefiye mi ala jingobe mi woni to nyefiye mi ala jingobe unu gale jungam bido ketino waya dijani lintane ale pejam bido ketino waya dijani mi depoti do jange komi yakari jango way boji bende wonde jullar yato jomum tawa so tawi on jiiɗam ɗo ndiyam oɗon gandi kam aɓe jogui caɗele ndiyam no feewi ɗam moƴƴani e basal ɗam moƴƴani e basal wadde firti ko mbede basal ɗe ɓuccitta walla ndiyam ala ayi mbaɗata ko ndaaɗi ko ni min ɗo sirta ayi Allah holli maayi fof maayi min jalti min ɗo aha fuligal foti ayi surtout men fomin fofo fomin nani ayi ndiyam ala yoori ɗum ɗo ko kanji ɗum ko kanje ɗum ko obor fiiɗ ɗum ɗo ayi ko nawe ɗum ko suppume nawe nena ɗum ko newe nena on toon to newi woni newe ɗe nena ɗe nena layi ayi ɗena ha to Allah holli ɗum ko leɗɗe obor sinjiɗi ni kanje nani ndiyam ala maayi min jaltam tan hankkadi min goppa mbaɗi jaltini amen ndiyam yaltini amen eyyi kono nani Allah holli ay nana ko yoori ay nanaji ay hay newe nin na ay honini Allah holli ma ay ay ɗum ɗo
ɗum ɗo suppume ɗum ko suppume mon ɗon komi yiɗi ɗon kam ala ndiyam Allah hollum ɗum ko basalle ɗe fof ko ni woni ay ndiyam ala ay gila leɗɗe koɗini ala fof komin mbaɗa min ala fof komin mbaɗa nen kono ay maayi eyi a jarama jawo ja ɗum ɗo ko nana ɗum ɗo ko nana komin maayi becce amin pusidade e gamin kiri amin jiɗi liggade kono min ngala ndi min mbaɗi basal min mbaɗi nana min mbaɗi o borsi min mbaɗi suppume min mbaɗi fof kono ndiyam ala komin maayi ɓe ƴogol becce amin fof muusi min jiɗi wallede koye ndiyam min jiɗi liggade joni ko ndiyam cohluɗon ndiyam min cohli baaɗi kadi nana bonna min ñallata ga rende hay ñamde min ñamta min coppinto ga tan min tampa min jiɗi wallede min jiɗi liggade amin jiɗi wallede walle min ayiya nanani nanani wiltini wayno jam wiltini wayno jam kono noon woni caɗele ɗen ko ngala ndiyam e potbole ndiyam min gondi ndiyam ɗam de tampinmi hay nden kaka ko jam no ndiyam ɗo ndiyam waɗi holto guitto toon ndiyam joni sewgande kori wuddi wayno bone ni hakkude sewgande wadde fitti kene wawi wonde métre sappo walla métre nogas no wona métre sappo joni guitto tan kadi ko saame walla jummuɗon ha wuuro gaddoron ndiyam moɗon wallahi in tampi komin maayi oɗo Mamadou o anda ko Mamadou no remirta nga no ayite poɗɗe waɗi walla no poɗɗe mum mboya poɗɗe bone ene haaɗi benda ene haaɗi wadde bandiraɓe mo paami ɗum ɗo kam ko liggey gonga e gonga wonɗo enam koɓe goyti ko foof e ɓuuri ko hewde koɓe goyti ko ko ndiyam ɗam caɗele ndiyam ɓe jogui ɓe gasananom ɗo woyndu aadi en ngalam asaniɓe ɗo woyndu mais mata woyndu jofani wadde ha joni anni mabɓe ɓuuri ko tidde hen ko ndiyam caɗele ndiyam oɗon gandi ɗum ɗo ko nawi en ji ɗum ɗo ko haako muɗum nen wadde sikki ala foof ko remetaki ɗo enem e nder baɗo guesa walla ngeɗo serde guel walla ngalɗo serde ñam wadde fitti noon bandiraɓe oɗon daaro min e YouTube oɗon daaro min e SG TV amin ɗeero on amin wonde bandiraɓe amen rew amin gonde yummiraɓe amen amin gonde jinaɓe amen balle e ndiyam balle min e ndiyam ko ɗum min ñaagi debbo a finnaje joto jotaɗo kajonɗo an kajonaɗo hayoma an woni jinaɗo witeɗine rewɓe men rewɓe a finnaɓe kontiniɓe ko onon liggototegol mumɓe cosan mon on gaccani batode rewɓe men ɓe marrude ɗo ko yimmon fitirde kadi juuɗe mon debbo afemi yetana ame ko debbo defe ko ɓesgu ñaame ko debbo ferli nder jerane yeeye ko debbo sujongo ma weeye wi golle mon kayiyama min ballama hen adi fo adino wallude min ɗo ko min nden ko maire Harouna Siré wonno wallini min grillage caggal mon aden ngalam min wallini min e kalis min ɓeydi hen grillage ɓenni ko kadi NG goto walli min ɗo ACF kamɓe pewnitgol ɗo gallol no jirtami sa yaari oy to banggue joni ma yi te gallol amen kingol ngol gallugol woni caggal kamɓe jaccini guesa ba ɓe gaddi grillage walla gaddi potoji mabɓe min kadi min keeɓi kadi letan ballal oɗo Samba Siby hokkino min grillage uji rulluji 3 grillage wallini min ɗum coopérative amen Coumba Karen nden hitande kanko no walliti min machallah miɗen daña balle aden ngalam noon iwane wallude jana fof ko hen woni ayi hay woynudu puɗɗandu ronkanadu yo gasdu ko wattini ko joni ko tan ko Salmata Mody walli min kanko sodani min oɗo raccord mbaltam ko ɗo to mbalka ka woni ɗo ha yetti guesa amen o 400 métres mankude seeɗa capanɗe 8 CFA ɗum woni ko soodi kamɓe fof yo Allah yoɓɓe moƴƴere min jejjitani hay goto kala ko goto waɗanno min e doole mum min jetti ɗum hen min jarni ɗum hen yo Allah yoɓɓe moƴƴere seydi Dia jarama sangi ñalworgal le remoɓe worɓe lappi aynaɓe bomɓe lawol jogoɓe ceema daali e ñarwol sippoɓe keddam les kaɗam dowa heedata ketugol e nebam sa yeebaki a firata mbata anda ar potten ko jesi remoɓe ɓe purgata debbo pullo moran bala minnaji tawa sancata dusa kam ha kolel sada tawa rangame faade rewɓe sange jeeri naaɓe particulièrement rewɓe yakare yoɓe dardo tinnoɓe daro anda kala ko gorko wawi
debbo no wawi wadde hono muɗum te ko liggey tan woodi e kadi dañana hoorema ala fof ko ɓuri ɗum welde noon yo rewɓe fof gummo ɗita daro rewɓe noon sanguedirnaɓe ko dariɓe ko yiɗɓe liggade mataw tan caɗele mabɓe ko ndiyam kono koɓe rewɓe dariɓe e hono munen weeɓani Allah ne andine kay wona ko jeeyaɓe mabɓe ko waɗi haalde ɗum dewɗo ɗo fof yiiɗi sangue je walo je kinde ceeri jeese leeri ngalake hodere mane le wirdu seggotade mabɓe jumato to rewɓe fulɓe wamma mbimi ndago to yaaja beddo sukaɓe ndendo jamne kala eyi bandiraɓe ha joni onon yeeɓo min e SDR TV daroɓe min e YouTube daroɓe min e kontuji fof daroɓe min aduna fof ɗo ko woni adi en galam do asno keftaki ndiyam walla jofani en ganda ko darti liggey mabɓe woynduɓe gasananno ɗumen ko rewɓe ɓe pour ha mbawa dañde ndiyam ha joni kadi eɗen ñaagoɓe kadi ndeɓe jokkiti woynduɓe beele rewɓe ɓen mbawi habde ndiyam ko ɗum tan woni caɗele mabɓe e oɗo saaha joni ko caɗele ndiyam ɓe goytoto hay so tawi grillage mabɓe manki ene ngakki kono kam ko caɗele ndiyam so tawi ɓe keeɓi ndiyam tan ma walo je kinde ceeri jeese leeri ngalake hodere mane le wirdu seggotade mabɓe jumato to rewɓe fulɓe yaaja beddo sukaɓe ndendo jamne kala yimɓe rimɓe ɓerɗe labɓe gacce ngala inde ma min parnoro to nimsa ala yimde mon am belto ɗon ko ɗum mi faala Kawadi yade now I'm done ko wuram men salminama ganja cheral men esi baby don't know where the